أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Haray on accay hakke e innde karamokooɓe seeniiɓe ɗo ɓen. Karamɔgɔ ye ne woɓɓe goo lintaama ɗo. Ne e falaga be. Cheikh Aboubacry Ndiare Diallo. Cheikh Aboubacry Ndiare Diallo. Docteur Mouhamadou Al Amin Doucouré. Docteur Mouhamadou Ba. Docteur Mouhamadou Ba. Cheikh Mouhamadou Diallo. Cheikh Mouhamadou Diallo. Karamokooɓe woɓɓe goo, almaamiiɓe national ɓe bussiiɓe ɗo, en waawataa lintugol ɓe fow. Seeniiɓe ɗo ɓen fow ko mokobaaɓe, ko tedduɓe, ko almaamiiɓe e conseillerɓe e juulirɗe men ɓen, daraniiɓe fii ka diina ɗo e fii ɓuttu e ndii leydi ɗo. Haray on accay hakke, onon seeniiɓe ɗo ɓen fow, civil e militaire. Haray ko konnguɗi ɗiɗi tun woni haray ko mi yewtata ɗo. E innde ɓe mokobaaɓe ɗo, e innde Conseil national de la fatwa et de la recherche scientifique on, e innde Ligue nationale men on ɗo, ko raɓɓiɗi haray. Aranun ɗum ko jarnugol, weltanoo waɗuɓe ko moƴƴi. Diina men kan no yamiri wonde mo waɗi ko moƴƴi, yo jarne, yo weltane, yo du'ane. Nelaaɗo men no maaki, mo waɗanii ma ko moƴƴi, yoɓutu moƴƴere nden. Moƴƴere no haani yoɓitirde moƴƴere. Si a heɓaali ko yoɓitaa mo, ɓay goɗɗo no waɗane moƴƴere, taw a waawataa mo yoɓutude. Nelaaɗo maaki, du'anu mo, haa o yi'a wonde si hiɗa marno, a yoɓay mo ɓuri ko o waɗan maa kon. Haray haanuɓe jarneede, weltanee ɓen, du'anee ɗo taho, ko wonɓe hoore kaydi men ndin, lanɗo leydi ndin, Colonel Mamadi Doumbouya. Sabu so newnaano yo nde juulirde wonu ɗo, hay gooto waawataano waɗde nde fewndo ɗo, hay si nde wonayno ko ñande goo. Watten ɗon weltanoɗen ministre de la Défense on, kanko kadi himo jogii batte junngo e muuɗum, e chef état-major on, e chef de corps kan Alpha Yaya on, e colonel ɓe, e halfinaaɓe ga wallondirɓe e Mouhamadou Rafi'u fii yo ɗee golle ɗo yo ɗe laato. Ɓay si wonaa ɓee ɗo newnuno, hay si nde darotono, kono naa ɗo nde darotono. Eɗen anndi wano ɗo, juulirde daragol wano ɗo, ko bee ɓee ɗo fow newna. Mo newni non waɗugol ko moƴƴi, haray no wa'i wa si o waɗi ko moƴƴi. Nelaaɗo no maaki, "Addallu alal khayri ka fa'ilihi", tindinɗo yo moƴƴere waɗe, haray himo wa'i wa waɗɗo moƴƴere on. En jarni ɓe ɗo, en weltanike ɓe ɗo, e nde tumbere ɗo, e nde nokkuure ɗo, hiɓe haana jarneede, weltanee, ɓe du'anee ko ɓe waɗi ɗo ko. Watten ɗon honɗum? Golluɓe golle ɗen ɓen, musiɓɓe meɗen, ɓe Alla yanñi arsike muɗum, njulaaɓe ɓen, Madiina ɗo, wakkilagol, itta e jawdi muɗum fii darnugol nduu suudu Alla ɗo, fii ka Alla rewe. Sikke alaa, alaa ka ne'ata neɗɗo banu Aadama ɗo, e étude ji waɗaaɗi ɗin fow, alaa ko ne'ata neɗɗo on hewti suudu Alla ndu. Haray en jarnii ɓe ɗo, en weltanike ɓe. Haray ko honɗum heedi ɗon? Ko civil e militaire enen ɗo fow. Ko yen anndu gooto kala gooto ko ko o waɗi kon, ko ɗum Alla yoɓata mo. Mo ɓe ko effet mum on, golle mum ɗen, konnguɗi maa ɗin e konnguɗi maa ɗin e golle maa ɗen. Anndu ɗum ɗon no jokku ma haa ka hewtoyi njoddi ɗon. Hiɗen jarni ɓe, weltanii ɓe, yen torii ɓe kamɓe wonuɓe gaa ɓen, civil e militaire wonɓe nder gaa ɓen, yo ɓe tambito ndu suudu Allah ɗo, ɓe wurnitira ndu ɗo juulugol ga, e janngugol Alqur'aana on ga, e anndugol, addugol fayɓe maɓɓe ɓen e ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe jannga ga, ɓe ne'e ga. Fii honɗum? Si ɓe jogiiɓe ɗi aalaaji, jogiiɓe conndi ndin, si ɓe feewanii en, ɓe woni hulooɓe Allah, ɓe woni moƴƴuɓe, annduɓe haqqe, haray Lagine ɓuttini. Si tawi ɗum waɗaali, enen civil ɓe ɓen, haray mo ɓe yo ndaaru frontière ka ɓuri ɓattaade wo on tigi yaltoya. Haray hiɗen jarni ɓe, hiɗen weltanii ɓe, hiɗen tori yo ɓe ɓeydu wakkilaare. Hiɗen anndi no woodi ga e maɓɓe almaamiiɓe, no woodi ga e maɓɓe jannguɓe, no woodi ga e maɓɓe wakkiliiɓe rewgol Allah moƴƴi. Naa fii hiɓe jogii tenue, maa fii ɓe jogii grade, maa hiɓe jogii postuji njani, hiɓe wakkili, hiɓe rewde Allah, hiɓe anndi ko ɓe maayooɓe. En fow, ko on tigi toowi grade wo, ko on tigi toowi poste wo, ko on tigi o teddinaa wo, ñannde goo taway ka nder leydi o woni. Haray ko yo en wakkilo, tambitoɗen nde juulirde, tambitoɗen diina men kan, tambitoɗen jikkuuji men moƴƴuɗi ɗin, wonden e needi, e kulol Allah, e hulugol haqqe, hara gooto wo lorraali goɗɗo, anndita mo bee ko waɗi kon, Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓay ɗum. Haray on jarnaama on fow, on weltanaama. E innde ɓee karmokooɓe mi linti ɗoo, ko e innde ɓee ɗoo mi wowli, si tawii mi hawrondirii e ko ɗaɓɓaa kon, haray ko men fow wowli. Si mi falji, haray ko min tun woni ko falji de, haray kamɓe on ɓe faljaali. On jarnaama, on du'anaama, on weltanaama. Yo Allah ɓuttinan en leydi men ndin e hoore goonga. Yo Allah hawrindin ɓiɓɓe leydi ndin e hoore giggol, e hoore yurmeende, e hoore goonga. Yo Allah tabintinan en ɓuttu on e goonga kan e leydi men ndin ɗoo. Allah waɗu en malaaɓe ka aduna ga, waɗa en malaaɓe ka laakhara. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Ma ya kosi. Wa ma fa fi ma sai sode. Wa ma yarrati na yira. Ne refi ne diine yarrati ra. Affaire religieuse. Ana weno ma ma sai sai fanyi. Wonna kolon délégation.